Sa liggiima kadi geɗe aduna haa tampi kadi juul. Sa gayni farillaaji kadi tampu. Taro. Jamma kadi juul. Nduwoɗa aduna ma e laakara ma. Duwo. Ɗum woni Allah wi, "Ida faragta min tablighi risalati fansab." Sa gayni yettinde nelal ngal Allah nel ma ngal tampu. Yani yaafno bakkatuuji ma, jaafnoɗa julɓe fof. Jaafanoɗa ɗumen. Seydina Umar wi, min mboɗo añi yiide gooto e mon alaa ko waɗi. O wi omo añi yiide neɗɗo tawa alaa ko waɗi. Wona aduna ma, a gollanta ɗum, a gollanta laakara ma, ka jooɗi tan. O wi mboɗo añi yiide on neɗɗo. Seydina Umar noon wi, neɗɗo yo ko yiɗa, yo ko waɗi kam. Wona jooɗi tan kay. Inna Allaha yukrihu al-abda al-battala. Allah ene añi maccuɗo mo ngannduɗaa ko gaamɗo. O watta haydara. Allah ene añi on. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa, njeeɓa ɗo mbelɗa, tawa alda hay caɗeele goote.